Assalamu alaikum warahmatullahi min calminon bandiraabe teddumi min garadande mon kumpital demgal pular taw gardindi ko ni sifori hono jagorgal kalfinagal ko faati bangge gede njulagu e mbaylandi be poddi wadde ne bisoji ko yowite wargaaji jarte do dum leydi Mauritanie di tagal de sikka won ko woni hen fuddimo do no waxot golle ko faati beydude jangde lesre nde had suka be nade dude taw e be mbawa yellitede yaadudo non e hakkeji kam faida gal islam e ngota guleji hono jonde parti tawasul shura kambe ne kadi be noddi odo sa habari kala faati bonere jawdi lamu e bonnugol pittali kono kadi kaldi gal tay ko gongre gonga dele safrude tiadende eyo bismillah mon bandiraabe seelaabe musibbe teddubi yeboobe television almorabi ton paccirali kompital e demgal pular hono jaagordo kalfinaade ko faati gede njulagu e mbaylandi biteedo naha minta hamdiwul mukhnas o holliri jaagorgal gal o ardingal ina jogori wadde golle ko faati nebbisoji dum koy ndedo yontere ko yewiti e wargaaji jaritedi do yenne e der leedi men Mauritanie ma be jettin dum e laboratoire uji mawdi chunnordi mbawa hol kisade kala ko faati o do saha ko tuuma hen wonde no won ko woni hen ko ganduda ina mandilina walla ina wawi bom nyawnude bani adama jardo dum o dum non so tay woni a latima sikala ko wite ko warga e atay ma hakinde no feewi sababunde ma dartine e dumuna e jargol mum e der leddi mbele kisal a bandiraabe dum non ko japtino ko namdal sardiyanke bitado Abdou Salamul Horma kolirdo do saha e der jereji di teskama hen gede kewde kanturide de ganduda ko ko jehi ha chulchuiti walla den ko bada de falsifier kanko jagordo non o holirtan ha joni e be mbadi peje fof e nokkuma be gardi o kala ko faati kisal taw ko gede nyametede to jagorgal gede nder leydi Mauritanie kambe ne kadi be kabri puddo gol golle kala kone yaacina ko wite ko hono kisal to nder leydi to yene dum non ko wallondirde e pelle kewde wallondirde fedde faggudu leydel tubukobe dokirbe kono wona milliongaji tati pawdi e kalis oro dum do fof ko mbele wawde addude ko wite ko kisal dum non yoga yimbe taw ko jeyabe e jagorde to bangi den ka e kisal e gede nder leydi e yombe jomen kode taw ko fanniyankobe yo don fannu imuribe do diwan o ha e hakkude leydele taw trama ngun batu e nder halande jagorde leydi Mauritanie kaltinaado ko faati gede nder leydi Mohamed Salul Merzoug o way holu tan o do saha kala ko faati peje kono beyde kisal deere jettama ul Merzoug jokki hen ko pandale de ko bele rokkude hakke kala ko wite bido Mauritanajo deje e nokku mudum taw hakkile mum ene deji dum do kadi ko abbitade nanondire e hakkunde leydele kankul Merzoug ha joni halata jagordo kalfinaado ko faati gede nder leydi ko holliri kisal o do fannu ko hunde himunde no feewi kono tan teskama gila corona ari yimbe be mataw ko beydi be tampude dum beydi hande ko wite ko ngakkere kisal kono tan kala to ngakkere kisal way imorade ma waw yitede te kadi a yafetaki to jagorgal kalfinagal faati bangi cellal bali leedi Mauritanie kamen kadi be kabri puddugol campagne on don campagne ani o ko beydade yaacinde nyakkungu yenne do yenne e der leedi men Mauritanie kolar kubal to jagorgal cellal o ardima kew puddugol dokirgol be ganda ko otoji jahoji tonto der leedi ndi ene tawtra dum pelle Nations Unies gonde do e der leedi men Mauritanie taw ko walidibe mabbe e der hebe kolliri fandare nde ko nyakkude kono wona temedere e ujunnaje nogas bani adama dum do fof ko bela wawde haptade amboros corona o be kali non yimbe danbe duubi chapanna e joyi e be ganda ko wurdube won rafiji nde jahata nyakko nde tawno nyakkungu ko fere tan o wotere hande joga bela wawde haptade a charu corona corona ha joni nder leedi men Mauritanie jagorgal cellal balli habri ko faati nyaw o e nder waktuuji nogas e nay jawtudi di
be kebi yimbe japan tato e njeego mo hesbe yitabe en gonde mboroso neddo goto wasi hen fitanu mudum kono wana japan tato e njeena yo ko mawdum ben ko rafano be kepti cialal men e der henon be kolliri be ni diwnuji kewdi gildo en workshop ha ton to a der leydi ndi kanu men fof mbawi tawrede yimbe taw ina gonde mboros corona jagorgal gal holliri be badi kono wana ujunere e temedi di test e der didon testuji be tawi hen be do japan tato e njeego mo wondube e mboros corona dum do ko nyalawma dokkirgol jijam bele wawde faabaade bandiraabe fotobe hatojinde e jijam dam den gollen kadi badi do no workshop tawena tawtra dum yogay pelle darni do ko faati on sifata ko Allah me hobe dokkirata jijam dam faabaade bandiraabe e be ballondira e jagorgal to pingal ko faati penal choftal balli e chukaku e der hebe kollire no do enesa suka be nen jogi darnde tinde anniya rokkirde jijameju men bele faabaade be be ganda ko bandiraabe fotobe soxlude jijam dam ko wana dum ko kadi jijam en ngakki no feewi e der ko no kuddi be beta bande de champ manam no kuddi taw ko moftirdi jijam dam dum do non hawriti ko nyalawma windere dokkirgol jijam e na hawra e kala nyande sa poenay a lewru suin ndu gonden ndu yen jonon kon wana temedde nayo yin himbe mbaawi tawtrede taw ko yidbe rokkude jijam e regionaji a palde jenay gonde do e nuakshot nyande alerte nde hawri kanum ne kadi ko e nyalawma windere ko faate hakkeji e hurum ade en tenti be ganda ko witebe fuñe en on don nyalawma kadi mawninama do e nuakshot kala nyande sappo tati lewru suin ko nyalawma bebe ganda ko yimbe tay ko wondube e ko wite ko tagu o fuñe e fuñe en be non ko tagore Allah kambe ne kadi ko e men be jeya hay sinduni e be cierti e balebe be to bange tagu guri balli e hadata ko rendo gobe jeya kambe ne kadi be jogi hakke e be jogi timagu dum je sababu pelle darni ko faate hakkeji ade tenkti abbiti be fannuji mabbe di kolliru o do sa gede kewde no poti wadere kambe ne taw ina rena hakkeji mabbe jagordo kalfinado ko faate gede rendo besngu e galleji kambe ne kadi be puddimo do golle on den don golle buri abitaade ko to bange jellit gol jangde taw ko jangde gila e les rende ko wite ko prescolaire dum do non ko adinde sukabe natata e dude jangirde de taw be mbaawa kadi heblede wodo to be dewi be mofte hen be jagge hen e der o do kiw non yimbe hewbe tawtrama dum aran be laamu ngu aran be won pelle e won dude ecolaji e der leydi men Mauritani e der he kanko jagordo na habinti cheikh sidia o waje tuden kongol holliri o do ko wite ko education prescolaire ko hunde himunde no feewi de taw non be da hakkille suka o ko adinde monato ya jangti te kadi ko peje moje mbela wawde habade kadi won gede sukabe be fuddude cholude tan gilene pamdi so tay woni dewna mayden dude mabbe mbaw sorgede de ben jontata nadde ecole taato ko be kiwi ndadudi mojjiri to batte hakilantagal wawde jokkure jangde mabbe be kolliru dum do fof non wadete ko sifa hormade dine men teddudo dine l'islam e bingu yu magu e jawde kadi ko wite ko a teddungal a bani adama en e adaji men leydi e Mauritani diyenne parti politique en wi e tawasul kambe ne kadi be gonno ko jonde jonde ko wite ko shura parti o noddi e der den don hen jonde be kolliri o do saha yo peje moje mbade tay den peje ina mbawa addude ko wite ko jam e kisal e beete kadi ngurundam besngu o ko wana dum ko ko wite ko kisal hande e jangde e cellal fof ko ko yaatir keeci dum do no foti ndarnede peje mbela wawa safrede e der conseil shura parti tawasul be kolliri ne himmi hande yettude peje kala ko ne beeda ko wite ko ngotaagu lejjidi habade peccoru e cirindagol non ne kadi ko wite ko batte macungaagu e der leydi men Mauritani be dudde bingu yumaagu e koddigu ngu e der hebe no di o do saha ko wite ko a dialogue ene foti wadede e mbere on don hene dialogue wona gongira e gonga ha wawa safrude yogay chadele hande gurade e der leydi men Mauritani parti sawab sukabe jeyabe on don parti kambe ne kadi be mbadi do batu mabbe dimmijo e der gundon hen batu kambe sukabe jeyabe parti sawab be mbayi holido do sa ko faate kebanugol golle mabbe paade
e potite mabbe kufti dinde e der hedum wadi koy tawtrede yimbe hewbe ardiji partiji politique e sukabe jeyabe hen e gardido parti o hore mudum Abdou Salamul Horma e der hebe kolliri e der ngudo Batouma Mbaw yurnade hen yoga e gede tenkti non holno jonde mabbe faande de fotata siforade kumpital to cagal cuudi men gasnirten ko to leydi Libi leydi Turki ha be kabri wondene be ciifondiri e laamu leydi Libi ciifondiral gongal ko wite ko protocole d'accord ko faate gollodigal gollondiral hakkune mabbe dum don e kadi ko ko beydata jotondiral e kutondiral hakkunde leydele de dum non ari ko cagal kadi ciifondire badanode e sahaji jawtudi ko boyani ko lappi mawdi ngimima to leydi Turki to tawone gondi e yimbe mawbe delegation ngaji timmudi e yaade ton to leydi Libi to Tripoli a wura lamorgo mabbe be mbay wadde ton batu ngone tawtara dum yoga e jaagorde yoga e militaireebe e yimbe teskinbe darnibe on fannu bele jetto yawde hankadi ne peje kono safra sade ndo wonde to leydi Libi to yen noti bandirabe sela musibe tedum dum jogon kumpitala dem gal pular ngarten e titorde jagordo kalfinaado ko faate e julagu e mbaylandi na Haminta Abdul Mukhnas o holliri ko fay arde mabbe banne bisoje wargaji jarete doodi tagal de wi'a won ko woni hen ina mandilima puddogol do ene golle ko faate jangde ko adi dudde ecolaaji di ko wete ko prescolaire dum do non ko bele walide sukaabe be e needi mo jir tawno yaade din islam e ngota golu parti politik tawasul kambe ne kadi be jokki jonde mabbe shura e der hebe noddi habade bonnere jawdi lamu e rendo pitali himbe kono kadi kaldi gal mele safrude chadele hande leydi Mauritanie ni ga sala tier bandirabe selabe musibe teddum do mi jogmon computer la demgal plar mi jettimon kadi jettoru assalamu alaikum warahmatullahi